wujunode. Jooni noon wonaa goɗɗi ni nana galle mo. Ɓoortu ɗiɗo kam mi nawa. Alaa. Ɓoortu. Yi baaba. Portable kay yaade wutte hankadi. Wat nder wutte, wat nder wutte. Kala ko ɗum no ko wutte ko jibini. Wat. Kala ko wutte o jibini, ko yaadata heen. Hay so ko kaalis ma no wonno ga ko yaha. Ni yimɓe bonɓe bon. Ɓoortu ba. Alaa, ɗum tobba kam, mi woppumi na ɓabba. Ɗum, kilo ɗo to woni. Wa, ɗum nani wuro. Kilo ɗo sa addani mo galle ga, galle mum paami. Pul Allah. Mbimi. Jooni e mum potaangal, wono tanam sellani, Orange Money woni heen wallam peeɗam mi itto. Sabi Allah. Portable ngal wona ko wutto jibini. E wallam tan, comme ñaagi ɗum sabi Allah. Wonano ko mbinɗa hul Allah nane ko. Mi hokkatama portable ngal. Mi nawan ɗum hami ƴeewa an ko mbawɗa hen. Tata ha gujjo tan. An ala fof ko a wujjata. Ko a wi ko comci tan kono hay yimɓe aɗa wujja. Ɗum ɗo. Waddo, sabi Allah woppumi na tobba. Waddo tubba. Waddo tubba. Gummi argay noon haade ma yaade. Kilo ɗo. Kilo ɗo. Kilo tam o, o kam min jeeyim. O ko an jeeymi, mi yiɗa. Kam kilo tam. Mi yiɗa ko jeyɗa ko. Ko jeymi ko he. Hetto mi haalan ma. Ko jeymi ko min ko ɗum kalantu ma. Wona jaɓi comci ma. Baba yaha haaju. Ala. Ene heddi kilo e wutte goɗɗo. Eyi. Ma mi soodam ngo. Ah, ah, ah. Galle mon, gadda galle ɗo. Amma ɗum ala mi tawma galle moɗon. Ƴeewan ko ɓuran ma. Eyi, ma mi addam. So arani hannde so hiiri noon ko galle mon paami. E jarama. Kilo ɓaleejo. Jaggo hoto feɗel ma ndu yetta. Kilo ɓaleejo mi, so mi welama kay mi fimani. Baba an haɗa famɗi gacce. An ala gacce. Billa an a wona juul. Gujja. Juul fotani jab juul, comci juul e nder mawɗo. An a wona juul. Ah, wona juul hay gujjo comci yimɓe. Rawane an. Sa wiide rawane mi fima ha cek murlo ma, gujjo. Ñaw, aɗa wujja, a fiyaka aɗa wiya ɗum. Ma tañma. Nen. Naam, Samba. Kam baam ko yeho noddi. Bamma. Ala, noddani. Ɗum ɗo kam, hay wasde jogaade baaba ɓuri ɗum. Ko baabiraaɗo mo ngannduɗaa, kañum haaju mum alaa e ko jibini, alaa e ko. Samba, mi haɗiima haalde ɗiɗo konngol. Mi wiima wata haalat ko boni, dimo nonanta e ko boni. Fotaani yaltinde konngol bonngol e hono mum, saka hakkunde ɓiɗɗo e jibnaaɗo. Nen, ni yooɗaani. An kala ɗo ngonɗaa, nde kuccinmi e ma, njiyanmi e ma tan ko yeeso ɓawlungo, yeeso senngo. Te mbiɗa anndi ɗeen cegdele, wonaa min cihanɗa, wonaa goggo am cihanɗa. Ɗeen cegdele ɗe keftima tan ko nde baabam naatti ɗo. So tawi noon neɗɗo ummoto ara, an jogotoɗa e mum ko metti, min jogotomi e mum ko metti, goggo am ko noon ko metti, nen. Konngol bonngol welaani de. Kono noon kam mbiɗa sikki kam ne jogori ñawndude kam caɗeele keewɗe. Samba, konngol bonngol ñawndata caɗeele. Saha noon ɗeɗo caɗeele. Ɓeydantuma hay ko caɗeele. Surtout konngol ɓiɗɗo e jibnaaɗo. Ɓiɗɗo dogat jibnaaɗo haa dawa maaya. Ko wona hoɗum? Bamma ko woni hon? Ko hoore makko waɗa. Anndu noon kala ko neɗɗo waɗe e aduna, ko hoore ma mbatta. So yehi toon galle, galle on ɗon toon, ko holko ɓen ndardata? Ɓen ɗe mbawi ni jaggude ni kanko ala galle. Hey, nde o ummi o yehi, o yejjiti en. Nde o arti, o fawani ɗo koyngal makko, o waɗi retour toon. Joni wiyete kay mataw kanko wadde, est-ce que wona e mbedda o woni? Minen nden kala ɗo min tolnino walla wuro ngo fawno min jippinat min. Yooɗaani neen. Muñal ko goonga. Muñ. Kono so tawi yehi haa bool ndiyam mo muñirtuɗaa o heewi, waawa jaggude ndiyam ɗam, ko les fayi. Ñande fof nde pinɗa aɗa woya haa gonɗi ma ciimta. Yero. Ɗum de ko Jibi wujjunoo ɗum. Jibi, Jibi gooto. Jibi gooto. Taw mboɗo ɓoorni wutte o e tuuba ba. Ɓoortumoomi haa o laaɓi, kemmi com com. Jooni noon ne heddi toon goɗɗi, mbimi so addaani ko galle maɓɓe paami. Jooni noon aan kam, kaɗa waawi tan tuubana Allah, tuubana joom. Pourquoi mi tuubana Allah, mi tuubana joom? Ka takkunooɗo mo nguy kadi. Te joom, mi haalan ma noon. Ko boni, ko ñaaɗi ko fof, ko woni bandi ko fof, ƴettude ka he jara kam alaa heen. Ɗum noon, so ari, tottumo junngo, mbiyaama yarlo mi yaafo, mi yiiti wuttam. So wonaa ɗum, Baama. Mi tottataa mo junngo mum, joom ko waɗi ko ɓuri bonde e wujjude. Hay so no wujjino toon haaɗi ɗoon, ɓuri bonde. Kono noon ko ɓuri bonde kay ko kuppude plaisir hakkunde meɗen. Ɗum kay ɓuri bonde e nguyka. O haa kay. O ko coupé plaisir, sa taw haɗi ma leldeede. Ñande no wona ɗo, o lele dow hakkunde lees. Aan haala yo gasat. Haala gasata de. Oɗon gooto tan aan aɗa wonɗo tan aɗa. Mbimi. Aan ko ɓuri bonde kay ko takkude neɗɗo nguyka. Kanko ko waɗi ko ardi ko suudu yummakko. Are lele dow leeso yummakko. Kono aan mbiɗa ko nguyka. Nguyka no wayi ɗuminide neɗɗo takke. Ko aɗa welti heen. Non, mi haalantuma rek, parce que ɗum nguyka e takkade lelnde ɗo e ɗum ɗo, wona ça fait deux. Ɗum wona laawol. Mbimi, mi yiiti comci ɗi, tawmi ko neɗɗo no ɓoorni. Hetto no moƴƴi. Haa jooni kay kanko o laaɓaani heen, sabu o laaɓaani heen tawde, sabu mo tawmi e daande mum o. Wi ko almuudo yeeyi ɗum. Wi ko kañum wujji. Ɗum fof laaɓaani, kono anndu kam, keddiiɗi toon ɗi mami addoy ɗum. Walla o adda haa ɗo, walla mi tawoya mo haa galle maɓɓe. Mbeɗa anndi mo, mbeɗa anndi galle maɓɓe. O adda haa ɗo, walla mi tawoya mo galle maɓɓe. Mi nodda famille makko fof, mi hersina mo e dow yeeso famille makko fof. Miɗon haalan ma noon, galle maɓɓe kam hoto tawma heen. A heɓi wutte ma, wima tan omo anndi ɗo, aɗa anndi mo, ma anndi mo, yo addan ma haa galle ma. Kono yaade wiide aɗa yaha haɗa tawoy ɗum joom galle mumen. So tawi o addaani noon? Mo addu. So addaani noon? Mo addu. Ko geɗe ɗiɗi, geɗe fof foti ko ɓuri e ŋakkanɗe. O addi, ara ɗo. O addaani, mi tawoya mo. Laawol bongol ne boni, kono ne wemtina. Ay o, so ari, il faut min mi holla mo ko boni, o waawa anndude ko waɗata ko moƴƴaani. Wallahi ko ɗum tan yaltinten en. Alaa, alaa Samba. Waɗde bamma ko boni, e haalde bamma ko boni, mi yamiraani mo. Samba ɗum hay Allah yamiraani mo. Bamma noon ɓayde ko ngal ɗo jaɓɓal ngal o yaɓi, o yaɓi. Woppin mo e hoore makko. Aɗa wiya aɗa hersa heen. Ko kersuɗa heen fof o foti heen hersude ɓuri ɗum. Ko adii fof o mawɗo. Omo foti wonde kellifaaɗo. Omo foti ƴeewde e mooɗon. Ɓesngu ma ko fasiraaɓe ma. Kono bamma ɗum fof ƴeewaani ɗum. Kañum hulaani Allah, miija he mayre. Ko noon waawri. Woppit ɗum noon. An ko ñaagi ma. Min sonno ko sagam. Sambam, mbaɗa feere, naata hoɗande, ndaara cuddiiɗo, ndesa cawndina han. So Allah waɗi moƴƴere, Allah hokkima heen cuhlel, mbeɗa yiya tanam no daago ɗo. Min ko ɗum ustantam mettam. Kono sa wi aɗa wonda ɗo, aɗa wadda e bamma, cottumami, lormami, ɗum ɓeydantam tan ko mette. Subaka fof mette ne ɓeydo yon. Nen, a haali kadi. Kono kadi, min mbiɗi huli naatde e haala ko faati e bannge dewgal jooni. Sabu dewgal, ene foti njiiloɗaa, njiitaa huunde. Kono ni, ni, ni tan, aɗa yaha, holno galle darori? Kadi wiide ene watta heen debbo jooni. So reenaaki ɓeydorɗaa ko teddude, ɓeydorɗaa ko tampude. Dewgal kam njinnoomi ɗacca haa yeeso. An ko wutte holɗum wonno? Ko wutte cakkal? Tuuba e kilo e wutte goɗɗo. Jooni ɗum ɗo tan keɓɗa heen? E ɗum tan mo ɓorni. Ɗum ne seeɗa mi addoto hay portable makko. E no wonno e nder wutte, mbimi wutte o jibini. Wutte wonti portable ngal wonti bénéfice wutte o, kala ko tawmi e nder wutte ko fotmi ko yaadude heen. Kono portable ngal? Portable ngal o ñaagimi sibu Allah, o wi gorgol makko sellaani, yo mi wallu mo, ndokki mo portable ngal. Wadde kay mo adde ko heddi ko? So tawi addaani mo, mi tawa o. Jibi o mo njiimi. Jibi o mo njiimi ko bandi de. Yeeso makko ngo sa yii ɗum tan annda ko yeeso bandi. Sa yii toon haw waɗi, o waddi ma e bandiji piima toon en. Sa maayi to koye juuɗe ɓale njaadata e Allah de. Jeynaba. Ba. Min mi yaadat mi suka. Haa ɗum mi wiyata ɗum mi ɗaldima e Allah. Woto yaakor ɗum. Aan, oɗo wutte tawde Allah waɗi a heɓi ɗum. Ko heddi ko a waawa yaafaade mo tan. Kono fawi, so ñaaginoo mi rokka mo wutte o e ɗum ɗo ɗum fof. So ñaaginoo mi rokka mo wutte o e o ko nayi ko fof. Jooni mi ñaagima aan, mi ñaagima. Ko heddi toon mbiɗa ko? Heddi toon ko kilo tan. Eey. Heddi toon ko wutte goɗɗo. Nani? Jooni noon, ko heddi toon ko o addata haa ɗo. Walla noon, mi tawoya mo galle maɓɓe. Jooni ko mi ñaagiɗo mo. Woto tawoy mo galle maɓɓe. Jooni ko heddi ko, min ma mi ƴettu haalisam, mi yaha mi soodan ma. Wonaa aɗa jogii haali mi soodoy so? Non, non. Haala e jaabaade. Aɗa jogii kaalis mo coodoyta tekke ɗe? Eey. Hokkam ɗum, mi waɗa e poos. Mbaɗta mo, mbaɗta poos, aɗa na ñaama, aɗa na yara. Jooni ko tekke ɗe njogorɗa yaade, aɗa haɓoya e joomum, annda ko arantu ma. Min ma mi ƴettu haalisam, yaha mi sooduna e ma, an kay de. Min kay tottam kaalis o, mi waɗa e poos. Mi yaha mi addoya tekkam, wona bénéfice. Waɗaani ko way noon. Mbimami tan taw ko tekke ɗe tagat ma, aɗa yaha haa galle Jibi en, aɗa addoyi toon hare, te haala hay gooto annda ɗo haadata. Min mi yarlito, mi tottuma haalis, mi yaha mi sooduno, mi sooduna, mi tottata ni, mi yaha mi marché, mi sooduno e ma, mi ñoota haa feewa, mi tottuma. Min, so tawi aɗa waawi tottude mi kaalis, fota e feere. Sa waawa, moftu kaalis ma, mi yaha mi addoya comcam. Eyi, jooni so mi tottima haalis, wona yahata galle Jibi en? Holo? An. Comci ɗi kay ngartat. Force. Comci ɗi ngartat. Min ko ɗum tan, no ɓe tottuma haalis. Taade ko pour mi wasa yaade galle Jibi en. Moftu kaalis ma. Comcam ɗi kay ngarat haa ɗo, walla mi taw. An heen, kala ko ari heen noon, hoto wiya tinaani. Holko foti arde heen? E jooni kam, mo soonam comci ɗi haa moƴƴa. O kay so wonaa wuppa, o mo njiimi ne sicca ne luuɓa ne wi tus. O kay so wonaa wuppa. Jooni noon ko paɗɗa heen? Buppoy? Nde wona aadi wutte, eɗen kaala wutte, en ngayna, mbiya ko panmi heen, mbiya mi wuppa. An kay fawɗo ma wuppe. A meeɗi ɓornaade wutte ma taw wuppa walla paasa? Mi meeɗa, kono taade o ko garɗo a wi a settima kay ene luuɓi ne dus, ene tunmi ne luuɓi ne mbi dus. Wuppu ɗum gila lumgol, gila jaggaani ma. Samba, ken miskineeɓe. Kono anndu, ko Allah jogii ko sattaani. Dewgal ko Allah jogii ɗum. Aɗa waawi hannde, hannde dartude, ndokkireɗaa sabu Allah, ngaddaa ɗo. Allah ittan ma ɗee ɗoo mette ɗe ngonduɗaa, ittan ma caɗeele, ittan ma baasal. So Allah addi joom arsugu, arsugu o ne waawi yaajde haa heewa, haa njejjitaa mette bamma waɗatnoo men. Walla haa njejjitaa mette bamma waɗatnoo men. Ɗum noon, Sambam, miijo ko mbiimaami. Neene, rewɓe fof potaani. So rewɓe fof mbayatno no mbaɗa ni, hay gorko gooto tampata e galle mum. So rewɓe fof mbayatno no mbaɗa ni, neene, kala gorko dartoyɗo dañat sababu debbo mum. Aɗa muñi, aɗa tinni. Ko ɗen kulkuli njogiimi, kono taade ko noon mbiɗa, ma mi wattu heen hakkille no feewi. Inchallah. A jaaraama, Neene Samba. Yo Allah wallitir cellal. Amin. En ngoppi junngo Allah. Bon, sa yii noddumi ngardon, sabu c'est la première fois mbanmi ɗum. Sabu kon ɓesngam. Allah wi, sa wonde e ɓesngu ma, aɓe mbaawa ma joganaade hakke, aɗa waawi ɓe joganaade hakke. Ɗum fof e waadi noon, mbimi yo mi noddu mon. Jeynaba Boyolam, ko digilam, jooyilam. Neene mon haa diwte baaba mon Mamoudou. Mbimi noon, en majjaani on fof ko woni e nder galle o ko. Haaltude noon ko yawti e ko yawtaani ne waawi addude goɗɗum. Ɗum fof e miijo Allah e baawde Allah. Miijiimi noon, nganndumi ko ɗum tan woni fedde, ɗum woni fodde. Fodde nde noon wonaa hay dara. Enen fof en kumpaaka, eɗen njogii gite men. En njii no galle o wayi ni. Te alaa ɗum so wonaa taaniraagal am joo eno woye baammum Mamoudou ni. Welaani mi. Te welataa kam kadi. Ɗum noon, ɓaade welaani mi, te welaani. Njiɗmi ko haaɗa ɗo hannde, joo annda Mamoudou ko debbo baammum. Ko kañum Allah totti ɗum hannde hade janngo. Ɓaade Allah waɗi ɓural, baammum yehi. Artira hakkille makko, o tuubana Allah, o tuubana Mamoudou. O annda kañum resi yummum. O annda kanko woni cukalel. Ɗo njiiɗaa mo ɗo, ɓernde nde ne laaɓi. Problème alaa e makko. Ɗum waɗi noon mbiimi yo mi noddu mon, njeewten, o tawtoree. Goonga. Tawa koye teddungal waɗaa. Ko noon tigi. Mbaɗen ɗum e famille, kaalden ɗum e famille, nanondiren e famille. Haala ka haaɗa ɗo, ɓe tottindira juuɗe, ɓe njaafindiro sabi Allah, sabu nelaaɗo mum. Ko ɗum Allah yiɗi. Ko ɗum jokkirta enɗam. Sabu Allah wi, sa tikkinii hono ma juulɗo hono ma, so yawtii balɗe tati, a natti wonde e juulɗo. Bon. Ɓaade noon ko ɓesngam, ɓesngu men enen fof. Jooyelam, tinno tan, etoɗaa lawƴude ɓernde ma nde, nanna heen ba ma o ɗo. Nganndaa caɗeele ngalaa e makko, njaafnoɗaa mo. Tottaa mo junngo, mbiyaa mo, "Baaboyelam, kala ko wonno hakkunde men gasi." A jeyna? Nanu? Non, wallahi. Ko noon tigi. Ɗum daal tagi noddumi mon. A nanii nen? Walla. Non, alhamdulillahi rabbil alamina. Walla. Nde nodduɗaa nde ɗo yeewtere. Miɗo welti e yeewtere nde. Ko waɗi mi weltaade heen, caggal bone fof, ko jam. Wallay. Joomi yelam, o annda oɗo ko yummakko. Yummakko. O annda kadi o natti wonde suka. Kadi kala ko njiɗa e aduna, sa heƴni tan, heƴat. Ɗum noon miɗo mo ñaagori taanikelam Allah. Ya tottu bamma junngo. Alaa ko ustan ma, so naa ko ɓeydu ma. Kadi mballa kadi neene ma ɓernde makko waawa deeƴde. O waawa wonde. Ɗo ñataa mo ɗo, omo fija, omo jala, omo ñaama, omo yara, kono yottaaki e wonki makko. Parce que o yiɗaa ngona e fitina. O yiɗaa min ngona e fitina. Kadi ƴeewa kadi, bamma woni, mamma woni mawɗo. Miña debbo nani sukki e dow ma subaka kikiiɗe. Omo jonci ma tan. Joom accu, joom waɗir ni, joom sukku neene ma, joom ni. Ñaagorima Allah, baaboyam, mamboyam, nani. Nenne, yewtide joom. Joom? A nani ko baaba haali ko? A nani ko neene haali ko? Fof en mbi noon kasila. Kono noon ayi aduna, koko muusi tan woni heen. Te aduna kat, ina waɗi ɓe nganndanɗaa, ɓe nganndaa tooñ, ɓe nganndi tan ko jubti. Kono noon Allah noon, koko jogii nattuuji mum. Homa nat maccuɗo mum. Kono anne ñaagi mami, kay ya jaɓ nattu. Jaɓa fawre Allah. Jiɗɗa wiide joni mino komi nattu, komi fawre, komi nganumma, ko noon. Ko aha. Ka nattu mam de. Parce que tawi mbima ko ka nattu. Gila garɗa galle, ko bone tan. Mino, somi nattu ni, mi wona nattu ma, komi nattu o. Nani? Komi fawre o, wona fawre ma. An ala ko fawe ma, ala ko wawi fawade ma, ala ko fawto e ma ne kadi haydara. Sabu fittanu ma ndu heƴani haydara, fittanu jiiri joguiɗa. Oto haali noon. Oto haali noon. Oto haali noon. Silas. Oh, Silas. Mi noddirani ɗum. Mi noddirani mon cottumami, lonmami hedonde. Mi noddirani mon ɗum de Allah. Wona ɗum noddirmi mon de. Jo! Oh, haala ka, aɗa andi ko woni? Ay, cukalel so yiɗi juutde balɗe, yo teddin mawɓe mum. Ko ɗum woni haala ka. Ko juutal balɗe mum. Nenne, baaba, fatam, oɗo nenne, il faut mi jaabo. Aha. Nenne ko woni ko, ko acciraɗo. Aɗa andi ko kalantuma? Ceerno Mamadou wona giƴi. An ko bon ko poɗɗa lijjidde. Poɗɗa lijjidde ko aroɓe ne ƴammaɗe jaaha ndesoyɗa. A faami? Ko na yaade ɗo ene aɗa waɗa ɗo dépassé Ceerno Mamadou. An no joom o e fof an waɗi ɗum noon. Aɗa haala aɗa waɗa garawal. Koko mbatta ɗo garawal? Jayno yoni. So mallol wino sadio jubbol tinde ne yaɓan ngol hojjum ngol. Jayno yoni walla yonani? Wa dewɗo wa. Gonga wona an mbiyata ɗum. Gonga o jogi ɗum ko baaba. Wona an. Haala ka gasi walla haala ka gasani? Pourquoi ça? So mi wima haala ka gasi, Jeyno, baaba gasi, baaba gasi. He, Jo, ummo totta baaba ma jungo salmiɗa, mbiya mo ballo gasi. Mbimi, ya ummo totta baaba ma jungo. Jo? Jo, mbaɗa nanani ko kalanmami o? Wat hakkil, baaba galle, wat sese. Wona ni, wona mbiɗa ko arrangé garɗen. Ɗaccu. Ɗaccu makko. Jo? Heɗo, heɗo, heɗo. Walla a nanani ko kalanmami o? Ala, nanani de. Jo, jo, ndara mamoya. Ça va, ça va, ça va. Baba. To sawron du won. Baba, ala. To sa- Baba. Joni ala problème. Min oɗo, nangir non ko ɓiyam. Nangir mum tan ko ɓiyam. Taade noon woni kanko o wawa hokkudemi jungo wawa tubandemi. Min mbiɗa wawi tubandemi, sabu somi tubananimo kanko, mi fewnita ko yumma. Ɗo to yiwri fof, yo mista. Jo, jo. Jo, an jungo. Tunu zaberde, kanko wi noon. Joni mi immo dow. Hokku mo jungo. Jungo ni. Joni mi yafno, mi yafno, taw won ko mbimami. Tottu jungo jo. Ɗum moƴƴani. Ɗum moƴƴa. Accu janam. Janam. Wop haal ma. Wop haal ma. Tottu mo jungo jo. Baba galle, wat hakkil seeɗa. Wat hakkil. Onon on ngel cukalel on gitti hakkille maggel ni. Joni, ala, tottu, tottu joni. Ala, tottu. Joni yafno, mi yafno, taw won ko mbanmami, taw ko metti ma. Min noon, nene makko, min noon restum, mi laltoye muɗum, yafum, taw ko ɗum. Fotani wadde fanade he. Ɗo ƴiwonde ƴiwni fof, yo totta. Ya, yafno, mi yafno. A wala, a nani nene ma. Tottu mo jungo mum mo ɗen, ɗaɓɓen jam. Yafno, mi yafno, ta. Ala, ala. Jo, ko ni woni? La ilaha illallah. Ay, ko jom waɗi. Ko jom kam.